yotti kaji e berde jango biologie ben no andi den je berde de ayaw wi don ci tolle centrale nanda ko organe ji wondi ka berde on ci les organes les plus sensibles ci do mema mara o yayi alla tali commande do maide fukki diri toy dun no maide ne ko sottata per 1 cm e bondirta ko e ay hunde ko musi ko musi ko woni ka adna do ko kuma non de fukki diri toy de arti non kan feji o don mai si ne hewti ka koppi haray ko delle gaada ti a yilti hera no palira da si hewti ka keji le ton fo ma yida di kuma non de arti non hande hewti ka jie berne kalla idha balagati karaqiya wa qila bi intizaman raq onto mocho woni do dun ko sayara ka kamento ma bini anni ko onto mocho woni nawnaare nen tidi fuddo nawni a fottado o wi ama andaro yi kaari o en a o andaro mo nani and urbini ke sattanimo joni no wi e kidan ko onto mocho woni dun ko tay kamento ko kona diriga ka je ko wiete taw si nyaasti no utiti taw si don kaano gollude taw si docteur kaari no etti taw si auto kaari be no etti waqila man raq wa dhanna annahu al-iraq amma kanko wona do musede o kanko ko pelle taw wonna ma o seedi adda tigi do yo sanko ko musimo ko adi diba mo musali mo mandi dun do accata mo wa dhanna annahu al-iraq wal tafati saq bi saq pelen jidin tawtindira ndiya pelle ko tawtanduya wodi e firube so wi wonde makko si neɗɗan ke on nangi tippirgol e mayde nden mayde nden no faala yo yow laakara mo faala luttude kuma ɓe gerdi ha ngala koyngal feƴƴi laakara heddingala siɓe jokki ɗon ha ngala luttungal adda tawtoyingala laakara hara iltafati sako ɓe sako allah daali ila rabbika yawma isnil masaak kala ka yara nden ñande kaka allah suta ko amérique koye keesu allah wartata si tawi ko london koye keesu allah wartata karkile musibɓe julɓe teddu tuma fewnditani neɗɗo fewndo ɗon digi o tijjito o ndarota ɗe toluje makko ko darndera suudu makko ɗum ko agaraser ɗe ɓoli o yiltata ko wattetatako ta ɓiɓɓe ko acci fof ko bandi hay goto accali fewɗo acca janguɗo alqurana o fokkiti noon ko sifa ɓen o woni accude wallahi ɗum no hawni no urɓini tigiti jom ɗon noon tuma fewnditanimoɗo foppu no haani tawano fala soddaka wala solla o gonginali ko wiyano ko fop si darngal ngal o gonginali o jaɓani julde o hammiralto wala soddaka wala solla walakin kazaba wa tawalla ko wonno ko yetturo hujjiti anina yetta wona ɗon kono yetta dira kadi yaaha fes wiya na azermani alana ɗum tan walakin kazaba wa tawalla tumma dhahaba ila ahli yatawatta o ardi ka ɓey ɓure makko emo ñaajo emo ɓunga mo yaɓuri makko ala tawa jiwele ɗen fof no moɗo ratta ka kuuruyi ɓiɓɓele gore fof no waɗi hooda nuru kañe e gore ɓe mum waggu to heewata goɗɗo juula awilandotako ɗon tapi um heɓakum hay fittako siwa ɓey ɗum mbaɗaba ila ahali yatamatta qurana wi awlanaka fa awla kala kuye wonanima ko ɗum noon handiruɗa e mum summa awla laka fa awla saanga fof no wiya emba ɗum no yurmi emba ko yurmi waɗi ɗo he allah no ƴettiti o e ɓey gure makko nde fof no yurmina allah no wiide awla laka fa awla umma awla laka fa awla don a andi ɗo subahanahu wa taala o sifike fi fokkitande mayde nden e sattene ko won ton kon o andintinni kadi ko waɗata conséquence ha neɗɗanke reddito fi laakara mum ngol koko arata yesso ɗon kon ko ɗum waɗi qouran no jeeya e mujisa mum on ayeje ɗen firidiray ko heewi kon ko simorde fuɗɗitori kon ko ɗum le lanninota ɓay ko wino la ukutimu bi yawmil qiyama ko fi dalngal lannitori a yahsabu l insanu an yutraka suda e hara neɗɗanke o sikka waccitirte ni wonnema lannitoro e dow waɗɗo ɗiɗo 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 fiiji o wawata wurditude ko maayi ɗum ɗon koko gongini wonnema darngal ngal ngal daroka amma noon si arama e maggal tigi tigi darngal ngal saga neɗɗanke o maayi ha gati o wallila ka gaɓuru batte darngal ngal no manifesto e makko ɗon kadi ponson darngal ngal no manifesto e makko honde tuma daragol darngal ngal e hoore mum allah mawnini hurɓini dillangu darngal ngal na koye kangal tigi wona darngal ngal o wi no hurɓini ta saati cheyun adim lam yaqulil qur'ana assaa bal zalzalatu saa qur'ana wi haykolno yo yimɓe huule jooma mo
kune jomo mo inna zalzala ta sa'ati illa gudanga ngal shay'un dun ko hunde azimun maunun yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'ati amma arfat wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azab Allah shadid subhanahu wa ta'ala dali hay ko no yimbe hule jomo mo illa gudanga ngal hurbini na gudanga ngal tiko dillangu magga siyama do amerik no ne dilagi ne sarde ko bawal siyama tikal bina matum kuluje njana yo maye hada ngal hurbini tungal fella li taw hada fingal no hurbini ka tikal bina matum kuluje njana yo maye singal felli goy qur'ana ko wi ko zalzala ta sa illa gudanga ngal shay'un azimun ko hunde hawninde yawma tarawna ha nyandi yo tundum tazhalu kullu murdi'atin amma arfat kala muini no kugo to ko muini yani kama tun nakra wi nakra na maarifa ara no andano ya ni ma no nakra apri ya ma kullu gat yani kala muini no ara luta ne kadi muini no tazhalu kullu murdi'atin amma arfat ko nyungi wonno muini de siko bewa siko nakes ko bido adama kugo to ko muini ta yondon ko muini na sappa ala ko hunde yurmini buri bido mun ko iwe jeya mun ko ngete umuto tuma dun don buga wana ko edija aina teka dun don ko kala mu yino on ko to to ko muyinta tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha walila kala rondi kun dongal mu kala rondunoku siko yungi siko mawba siko bido adama siso to nenyende hato njina ya ugol kalabdane ma ko jogo dum ma taaju faamujo ma fiji ko don ngedo ngo jibinta hato njina so hebi leppi jenay hada ko nen nyande popo on to baaw fiftete de nyande dum no hawni no urbini qur'ana wi wa tadau kullu zati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara ay qur'ana fingiray diko fugido popo mu ko wiete ko fetu no ka fugido bo mu ko fetu qur'ani wa taranna sukara haye yimbe be fama wonde makko surube ko fetu beni wama hum bi sukara be beta walakin azab allah shadid ko atero daru qur'ana yo ta fi dangal sakki do lette dangal ngal limya ma kadi lette walakin azab allah shadid yani lette allah de nenyande mawnu gol majje dum hino hawni hino urbi ni tigi tigi yo dangal ngal do mari hatta ji sattu di hawni de urbi ni kogom on pansan darangal ngal don jaran say wobbe ben kagaburuji wali be ben kagaburuji ko ben taw deranger te taw wala be non lettede indi e kiki de bay qur'ani annaru yu'raduna 'alayha yani yimbe he ferabe wobbe ben kagaburuji ko e lette woni ko be tumide te e mudum pimbe e kiki de kono de lette e sattude e musude pansan darangal ngal fareno musa ni be no sattari be buri ko e tikon fo wonde ben ka gaburuji be huli dara ko darangal gal buri enen ko wulde mayde nen ko jodo tuma dum do wado ha gati ko no yalto ita fal san darangal gal garani be ko no biyata mam ba'athana min marqadina ko ombo majini men ka kanda do di amen do ka be wona no lette de fal san darangal gal sikay hari ko sambur kila tidre be wadi be wi akitan hada ma wa'ada arrahman ko dum do tigi allah fotuno Allah fodulo wonde ma darngal ngal daroto ko dunni wa sadaqal mursaluna nala be ngettigo nala be wino ngal daroto ene wiide ngal darota ko awale ngal darike o pansan do ko wi ano kon tigidi tonno pourquoi darngal ngal daroto effectivement ngal daroto en addi preuve jiri fop ay jende be njabi o ni daro hal ko jonno ngal hawni ngal hubbini fiyonno en ke ko Allah holluto wonde ma e mo dolni kako yo hollu jiya be njakku kako yo satti dambe tun wana du darngal ngal ke inne tete be ko daruri darngal no mojja Allah ulando ya bi tati wana ko mojjo wada tati na ko mon darngal ngal te bre mangi necessite yani ko daruri ingal mo i dara gol darngal piji no fi jaka adna do ma di ngal tane pate piji no fi de ka adna do musi be julbe tettu ayango da do bi chapanna da hojjita nyande gon bandiji tati to e tama e to an der dimate ara pusa sundu ara wara bidde ma da be fu mo bakala ko jogi da felle ka ko ngal ya dun hauna ki hurbinaki anga yida yitu de be yewti don dum ko be wanno ko
yin tore gilowo be madu yimbe teda be ni tutbe ki minority moba ko fouje ko gara ko fala dogina de fala borno di fala gara ko fala fo heddi don tampa haji nyino tabe adaka wol do wogadi yidata kende ket jama o yida yo ben famu dire nyande go ki ko ko ni jite don ko do madu yimbe wurto ele ara taja jude yimbe taja ende sokira bogoroji gara ko fala sunna jude wiye kadi jibuta ko ma ben jige arzo ben arzo wona putta do ben mwalo maya katanki mun arabe famu dirak yimbe be yida yo ben nange be yewti do yeseda kuluwa ki adu den de to perdo e ke men on pourquoi dar ngangal fi on dar ngangal daro to ino moji ko dar ngangal dar to e ke alla rena den toni toni ko yimbe woni wadde na juudi wiye kadi si butta ko ma ben digi arzo ben arzo wona butta do ben mwalo maya katanki mun arabe famu dirak yimbe be yida yo ben nange be yewti do yeseda kuluwa ki adu den de to perdo e ke men on pourquoi dar ngangal fi on dar ngangal daro to ino moji ko dar ngangal dar to ete alla rena den toni ko yimbe woni wadde hakkude wobbe warto yimbe hakkude wobbe tettu hunde jawde yimbe gera ko fala fo bitto fo tampa ta tam don tap kanye ko wayta ta ci padin piji fopulo reni alla rena dum e mo reni dum haray kettion jido arande to so alla ino reni dum ha dati kono kapu wuli don kanka de wuli jistabe ma dum o ara ko woni wadde kon hino hino wela alla subhanahu wa ta'ala dido wali ayas billah o yida fone won do wadde o wula kadi wonbe wadde be a ko fi on do wanti no dom aya goto jabike wala tahtabanna allah ghafilan amma ya'malu zalimun inma yu'akhiruhum li yawmin tafkasu fihi al-absar qur'an wi wa ta'tiku dai allah anda orena ko bandi woni huude do dum woni daga yo allah dalini dum kula cadadu inma yu'akhiruhum andu dai o ninnu be li yawmin tafkasu fihi al-absar nyala ne ne kite parti no to e mudo sa putatu gol mudo ko don o sappibe ko nennu be ado wota en tikko ko enen to woni fikkin dumana bandi wombe yeddu de be lordi fu ay alla be accad alla tigi ay alla be accad qur'an wi la qatami allah qawl allazina qalu inna allah faqir wa nahnu aghnia sanaktubu ma qalu alla nani wi be wanna wala goddum ko kambe yetti o wi o winda yani ko be hali ko gele mabbe o hejata adna do be fotto e tere yaaju do kabe nangu ndiroy jonnon ko dum do wadi gangal gal kiji kiji ko dum wadi murandu regilo e bandi regile ha Allah lando ti regilike hal tu wibal ku faru ma kanu ya falu yarli tonya ino be be yoba ma ko be huwa ino ko tiki tiki donc dum do woni pourquoi dar ngangal ti tay non dar ngangal hewtoy wutama ka ala tagati himbe bo hawdi ka bay qur'an dun la jaye etap di arani darnga gal hurbini dike Allah gani wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun wa nufikha fi dhuri fa fa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamu yanzurun Allah gani bi mawlina li Allah haka wa hana mawlina li do kuma tawi mbiɗo leydi noni fota tani fof ko tamande makko ñande dargal kam woni ɗin jeɗɗino sowidiramo jogori ɗum ñaamo makko yawma natowi sama ka payi sijil lel koto wande men moɓirta kammol ɗin keƴƴe leyɗe ɗen jeɗɗi wono ɗereli moɓirte ni jogite ñande ɗum ɗo waɗoyta Allah daali wa nufikha fi suuri wuɗɗe ka alaado fa faika fiito faɗɗe maya man dendanangal fittama gondi ka kammu ko wa man e dendanangal bilarɓe wobɓe kaleydi illa man sha allah sanaɓe allah woggiri wata yen towdoɗon men ɓen kadi ko stand by ko ƴeninti naafi fo maye hadis go ari ka tata fo irteta e jibril kono fewno ɗon on ɓenɓe wona ɗo stand by seeɗa ko englais ɓe wiyata ko ƴeninti joni noon ɗiɗo fiji ko étape ji moɗanaji allah daali thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamu yanzurun hoti wuttide ka alaado ɗimmu yiya foppuno immo daro hawta gon yimɓe ɓe fo daro ko étape darngal hawnit jara golla annda ko wawnde duma daro soɗa a sutta jooɗa a gotolanta ko goɗɗo a koɗi jan andi kala ka woni ga yimɓe tato o anana accake nantote accake allah muminlay ɗon foftano deƴƴi o ananta fos ɓura anndum no hawni ko sutawi so a ko awde tuma noon darsoɗa fo ɗum darni en ɗo mo kala aɗeronomino
ino luni ino hijok daro long haja na kisa na dia eta pujigar nanggal ko hauni tadi lumbu ko ciratu kalara wai dong kat qurana wi inna jahannama kanat min qadan li taghina mahaba jahannama o woni tombor me fat ko no kare pur kata ta fot pure wai yani woni tombor de kamu kala arata alla dali li taghina amma bandion kam ma ban ko adon ari وقالك كده كان على ربك حتما مقضيا منذ ولني جوما ما دعا حديثين ديني تاثني تراك ديسي جوما مويواتاكي مونو يا رامدنو ثم ننجي الذين اتقوا خوت من دمد بيهم بيهولو بي الله سبحانه وتعالى ونظر الظالمين فيها جديا خوت من أجا بمعنى تونيو ببنك ديريه تدونتك إلو جاء حتاب درنجل بردو هاونا ديو kanya hore ka jisman nya hore nen tiki nyande subhanahu wa ta'ala nya wat hakuni jias makko be tawa ko kanko tiki nyande yimbe be moba tawa hauni di hurbini di kawadi adunao bi uno den di wonne ma di wadi ko fendi mon qur'an wi ida samtu qulirat wa ida nujumun kadarat yani fottanama jomira be tanti ko wanda ma ko ari kon kop e ko yete hatta kon ko buri ma wanda ko ngero na kange jogi di ko yetti kon ko ko do wadi so grafo ben ko bayna ta pije di ko melle system solaire al majmu'atu shamsiyya yani system solaire bay ko don anti tay do fuuti kara ko yetti kon tallo to woni wi na tungi za samtu ko wirata ra ko yidan no jomu kadara na ko do ko di don ko foko al balaw ha ka te do yete do donc to ma di do pije mola na di wadi tagorande moba inna nangal ko wiete ndiyan ko fop wonti yite waydal bi haru sujjarat dum fira e france be lorsque le maire se rend en ablution ablution landa ko yiko le etal et etal ki dara et gaz yani dum way wonde o bana ndiyan wonti gaz o tima da wulna ara na e jam wona di anyi ni handi a wonti gaz ara da wulna ko kolla o tore non kala ko wiete ndiyan ko fop yite hubbe mudun tari ne haja denna nangal ko wiete malaika fop ko hokkitino lendi fop jawa ta'rijul malaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfa sana kasbin sabran jamila denna nangal malaika ji koni kala lendi fop jawa be arab be arab be tawa malaika do be nguka mudo haja sa dey na koy jang ko ni tolle to me anda ndar yeso be ya be dara sa bendo be dara be na be taw eta gudo tagudo holla tanyi nela ni be no wudu no yimbe be ta gudo addi be kawete atna yeddube mo be ko be tino ke yo al halku bi mabbe o wi mo mara ni be nyalande ako den hewti yo dar be okki poema be gale tawa dere mon tari na ma yite ha gata tinna bi mana inna jidin tarike bawo bibbe adama be bibbe adama bi mana wa suhata jinna malaika etta kuru ngol don hagata o say be da non tippo tolle malaika be ayna yimbe be neddo goto ko bandio malaika wunura aynam e hore ko ayna ko kadi fita o dogu iwi ka teppere makko haka koppi makko no wara e mojikina watara kullu ummatin jatiya kullu ummatin tudua ila kitabiha kokka no jikina hagata so pa ula non kon du wulo ta don kon be na ngi yoto tanon de scientifique spécialiste be wi wonna ma position na ngi dem par rapport à la planète terre ko 150 millions kilomètres distance ok kan de woni ton de yorno de ko wupata ngi wulde do haji bo de ngodem kan kine tu ma ngi banna do ri tubal ba on to wulo ta ne nyand wala non wala ko parce que nyallangal ngal hurbini ko wonno mo kala meme ngal seeda ko dum wurbe ni yallangal qur'ana wi yawman kana sharruhu mustadira ko yallangal boni mo hobiti haga ko tawata ay ko bonna ay wuna no mari ton problem qur'ana fa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu lil dana shiba yawman yaj'alu lil dana shiban at-tamamu mufadirun bihi ko onna karrodo ko onna karrodo tan ngal yallal hurbini gal onna yamirade tali onna yamirade tali ko honno kerdoy ton e nyallal hurbini ngal nyallal sonjo bobo moy ha ko koy koy fuuta yewu man yeke alu wilda na shiba bobo on hula ha hore men kurda rawna pe asamaa ngo kam wi hore mu ngo ponna allah ha hande mu fatirun ko te ko to ngo pici tabu problem nyallal ngal
Saka dum no hauni tuma no wuli dum jama o lakka ko takki nemmi ne ki kam babo da boye ya e kan nabi adama keje ya kan ko mo marde alla problem goto ko dum anni fa do ta ko takki tugo lalla do goddo wi yi nden nyande o wuli bi mo bonni bonnere wotere anda andi ko takki ji adara ko ji jedu wonda e mum ko non do ki an naba be ko paro e kanela o sai non nyaawore nen declare declare tay non ko Allah subhanahu wa ta'ala kanko ti woni fi kabo aray o tawete waja rabbuka al malaku safa safa imbe ben non notte ko do goto kari jona ardo wala kala ko huuda e ko wadda waro daro tan de jo min kari bi kari wonno no kal kari do illitaade ko mi huuyi fo ngam be ko nante ko huuyi fo ngana al qur'an ayto yawma yatadhakkaru al insanu ma sa'a ñande ne tanki ante da kala ko huuyi o daro o expliko so wuuli ko woni ko tigi tigi lanni so naati e penande hundu kon soke ar yawma naftimu ala aqwahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun anne men sokay kunnule mabɓe ɗe juuɗe mabɓe ɗe yewta koyɗe seedi to ko ɓe huwayno rol koyɗe ko wiko yii kono juɗe siwi yiimi fitino jiwo bati yii kono woni koyɗe ko jokkiwo ko yii kono woni wa tashhadu arjuluhum koyɗe mabɓe ɗe seedi to ko ɓe huno o wata munjade koyɗen haade agar agar ala ɗon koyɗen o sifo fof yo gayni explicade ndaare yii ko woodi kon sino feppodire ko windako malaykaɓe jokkunoɓe mo sansodiroɓe makko jowo jowoɓe yani sappo ñallal ngal ɓe adda ɗo siji firin ko ɓe winde fi makko kon jangge ndaare no feppodir rabbana hada ma lada yaatide jangge ndaare no feppodirtako no woni ɗon gasi kadi jokkere makko waɗade e makko ko huuyi ko fof o nokkuri jogahu yawmal qiyamat kitaban yalkahu mansura ɗen kadi yaltine jangge ko huuyi ko fof ndaare tawe no feppodire e ko wi'a kon ha kadi malaykaɓe ɗiɗo aynuɓe mo fiwataga ɓen noon kadi ɓe jangat ko ɗumanni kon ha kadi omo mari deftere makko ɗen mofte makko ɗen no mari deftere mofte mofte annabajo makko ko feƴƴi kon fof kullu ummatin fudu a ila kitabi nden noon kadi jangoyde ndaare sino corresponde ko ɓeeɗa wi ko ɗon gasi no woodi defti gooti ko giweteɗo systéme de prix dangereux systéme kidi fof surveillance ndi kadi explique kala ko ginnon explique ta neɗɗo mappo dayoro maali hasal kitabe la yuhadiru sahiratan wala kabiratan illa ahbaha ko deftere wondeni kadi hay komi fettiɗuno kon haymi annda ko ɓornide wowliɗo mi miijanakimo ko boni mi wolale affaire on no feƴƴi ɗum hollugol taw wonnewa nasama kala hay ko a bonnali ko wowlama andi ko bonnaɗa ko ndu wowdete joni ko joni jirguita donc ɗum ɗon piji pour explique o haga si tawi ni ko moƴƴanaɗo o hammira ka sengo ñaamo si tawi ko bandi o hammira ka sengo nano kono yimɓe ɓe ñawirteɗon enna en si gati ko wonno bandi ko fof ka sengo nano ɗum fo mooɓe haɓɓide ɓoɓɓi gooɗi ofsuru ladina zalamu azwaja mooɓe bandi fof e noone mum ena wawi ɗum fo haɓɓe daase hammire jahannama daase qouranay wona suukol mujrimina yawma idin ila jahannama wirda mais suuɗa mais cogga bangi ta malayka no wittere ɓawno piide ɓe daateɓe ko ɗon ɓe naɓete ɓe fokkintine ɓe naɓɓe ha e lawol tum allah taala wafikuhum innahum masuulun darne ɓe no mari koye lantoɓe ta ko bandi darne ɓe mi yiholo chekh a cheikh aboubacry jabri jasayiri e conférence makko daari e ɗuma ko yata ƴilorde tan payana makko ko woni yewtude o wagge ɗum innahum masuulun darne ɓe ko landitateɓe allah noddiraɓe ɗon goto goto kaari mi waɗani ɗum ɗo ɗum ɗo fof mi yeddana o hefta ha tew yesso makko ngol duɓɓitoya ɓe togge ɓe naɓe ha e lawol ɓe senditoye ko bandi kono ɓe ɓurti woɓɓe naɓe wutama woɓɓe naɓe sayir woɓɓe naɓe embe embere guiseli ɗin no wulliri noon ko noon ɓe naɓirte e kasoji ɗi woɓɓe noon addoye ɗon noon sagara yiite no wiye sagara yiite hawninge hurɓininge nge allah tigi hurɓini kono ma kala ka goo fiidata kono addi on ɗo ɓeeɗo taɓe explicoto ko yiyete sattuɓe musuge ɗo andi kaso jiɗi no ɓoɗɗiroyde wiyano andi ɓe nangui pay fon lajjitari ko ka police communal humna ɗum mabinta yimɓeɓe noka commissariat central ba ɗon kadi wulede seeɗa ko wiyama sirete landodirte ko nabi mo sirete ko honɗum addi o sagara malay kaɓɓe daara koye ɓaloyɓe
ibe andi yite nge be ono ko do ardo ko num bonnu do affaire mo feji hutama affaire mo feji jayin affaire tay ko dun do ko num bonnu do ama do mo jaade ben do nabire do amma yimbe nyaamo be wonno be tan ko nyaamo ben non kadi be mo be be pokkin tinne ta aljannaaji ton wi'e digi digi on ngale tepp gol ya ta aljanna ko gol dali wo wuli fatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id aljanna on banna ne hudo be Allah be ta wuttaaki o do jerno molana sayyid kutub ka tasbir makko fi alquran o wi la yukallafuna bil majin aljanna be fawataaki algol ta aljanna ba ko aljanna on banna de be naati kambe gadi be naati ra embere makka baaji makko de naatu be kayite ko dun do be mari to fazuqu falan nazidakum illa adaba mette de do lette men beydan ta on kadi jiwana lette kambe ko on formil be jukki amma be telenda walahum ma yashauna biha waladaina mazid muhutani be kala ko be bala ta nir aljanna men beydanay be kadi ko dun do wotani donc dido kanji didi ko ni murandu setti royte dem matto tuma dun do ko gadi o malaikaaji ko tippino tawa murandu den kadi jawta den kadi jawta Allah dali wa tara al malaikata habina min hawli al ard yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin bi dayya al malaikati bi ubi yani odo ars bi yiti no jomu yetta jomu nyawe hakkude malaika ben e hore gonga kambe kat woni nyawore on malaika bonna ay hunde ko malaika jo kala e odo dari no do ko problem dar ngal yitu no lan do ko do mi wonno ko hettita oda kat ko kala etta plan dum do wete wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin di daranga ngallanna ta gasata de mari mawdu wi molanaangi be ceddo be me molana be wadanta en do juuri doli ko ben don wonde darde ci hetta e micro continue nge dem banni e darni do darangi fegal e o do ko fraas men en turki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah lando on nani ngen ko yewta ko holle ko tawaba ko ngel mu wati kay dubbol o danda en kala problem ji electric woni danga kala golde hun e kongol gol wole te e ben newende to yo Allah sikwe kala golle un e kongol ko wadete wona ya to nangal yo Allah subhanahu wa ta'ala dande wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh woni o yobete biru mun tigi dun ko ay go kadi yoy to ngo yobay ay wonno ben ko buri bonde ko be golli ko ayda o wi wonno do ko koni wo ko yobete ko ber ko bonni ko o ya ay yobete buri ko yani ko njoddi bondi bonde masalan haray toujours naati fecci tay ko gong subhanahu wa ta'ala toñata jiya ben dum no bangino laabi ke ko do haya ne do ngaddi ha gatta be ginni wi non no way wadi da o wi mo golli bone o yobay mo ci o yobata mo na ber ko bonni ko o wi haya go o yobay be ko buri bonde yani ko be golli ko masalan ala en joddi dibe hebo itani ko dum karkilte awadi dum do ko ber wa dum do gedo yitna ta wadi wadi no ko ber wa gedo yitna ta wadi wadi no ko ber dum tigi ko la ko naati e mun ko hare hino musi no satti buri ko wanno ga ka ko la hare tuzur ko ko yo ba ko na fi hare tigi ti ko jinti na jinti ta ko ber ko wadi ko tigi tigi hare woni ko joni banda ko fami diga mo e fami na ki mikro no ta doktor wada ko beji ko buri bonde yani ko be golli ko aray golle de be golli den ko tele matengo ka moƴƴere woni ko beydete ɓeɗɗa ko jata on wi faaka ko joddi ko ngirte ko ɓe huuɓi ko lolluɗo jama o fo tampini ɓettini jiba ko ɓira ona geewi colonise gol ɓeya quatre siècle ɗum ɗo ko bone molanaɗo ni tigi tigi on si tawi oɗo o naadama ka yiite haray o waɗama ɓen tigi tigi on ko huuɓi ko wiyete jata on wi faaka amma noon neɗɗo rewɗo Allah subahanau wa taala aray ko jata an min rabbika ata an hitaba haray o yoɓama o ɓeydanama kadi ɓeydani no telento kono ɗa ko ɓeru ko on tigi waɗi kon ko ɓeru ko on tigi waɗi kon kadi o sumata o jawne o naade ka aljanna so tawi hara o naatano sirfuji ko luttinta ton ko feƴƴita feƴƴitatake ton kono noon ko feƴƴatata kon aray ko atuwa aray no ɓuuɗi lette yite ngen aray nge moƴƴa ni ko noon mi fami ɗum mana yayde ɗe to yiidoya ñande darngal kañe ka aljannaji fof yiidoye qurana wi yubasarunahum harayno fewtodira ton fof yimɓe ɓen fof yiidoye ka dande ka darngal ɗon tigi tigi o
woni entere men gon fawte dungal men gal ko si en jabi ko Allah wi ko simplement ko dum parce que hiden buri lowde ko Allah tagi ko fop ko Allah tagi ko fop buri fofude ko bani adama parce que ko o do bani adama so so liwi sina dum chongi ari seri gatti ko e jogi dalil mudun ka Qur'an subhanahu wa ta'ala wi innal ladina تدعون من دون الله لم يخلقوا ذبابا ولو وجد مؤولا وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب هذا هو كوكو هوبن كو وي ادو هون ويتي چونجي نو جاتي چونجي كوكو الله يبي يمبي بي وون بي وون دن جوكودي ويا كو بيدو لومبي نو تاي سيراتي كو بيدو والو تاي جوردن دو هالن جولادن جانغال يندن جورتي نو جورتا wakala ko golle mun de yawmal qiyam Allah ibe yimbe be on don jokkude a jollan don yombe walla yombe dandayo Allah wi benge hoore mun be pop mabbe hinde mo bo ndiri fi yobe mo in tongi Allah wi be warata Allah wi sitawi tongi jattibe wa yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu sitawi tongi kadi ari ngatibe wadna hibe barmini tongi nyisi bi ke teda e jijang Allah yi wallahi be wata jokkude ji hetti taji jatta na gonga Allah wi tongi dara nyama do joni tembe hun goddo yara ji janna o no mursi on no doga o endo ji o hetti takadi ay do hendi ke ngi ji pato wat te ji jatta dogo do haara gi do ko nara o tali ya ga bebi do hetali tongi mo tongi wadi putel ta ko hojo tamna ko inna ladina ittaduuna min dunillahi kodum be wonno notte kodum Allah wi ayu hanna to dori ba masalun fatani ula kodum tumi e qur'an ka Allah yewtirino pame non al qur'an no jogi timo je temedere tappo e nay al qur'an hin jogi his beji chapante jego al qur'an no jogi jurdu uji chapante al qur'an no jogi ay je kunuji jego e temede jego e chapante jego e jego e der dedo ay je fuppe dido bi fuppe ko mi yi ka alquran ka Allah wi hay ko no yimbe misal biyama hedi te ko ngaldo ya ayyuhan nas duri ba masalun fastami wala misal biyama hedi te ngal on to manan o wi hay bembe won no jokkude joni no waabe jattude donc effectivement on gaya ino sura al hajj da ko kan wallan ni do ko ni de subhanahu wa ta'ala o yutiri o penyiri wa kadhalika nufassilu al ayati li qaumin yatafakkaru ko ni me lanki tiran ta hay jade wonan de yimbe no wi jito donc mustayi o do ko lowdo hay hunde o hattana pus ngena ke ngeyida do ti a jetti do honno wiyete leb a jetti do honno wiyete iun iu lingi pour ko sewde ari a cukki ngingi a cukki na denge ngandata ko ne jetti iu lingi pour ko ne ara nyenti not nyento da do kar mo ko nge micro mo ngum wada do tok ngala ti ma jata ndari no lo iri o bani adama no o lo iri ko wata imposade yeso Allah Allah wi ya julu wi ya hetta kitaw Allah wi ya julu a hetta kitaw Allah wi anudu to do kompay ko Allah nga taska ki mo jare ya anda ko mi sukani si wi ami yo mi julu on ko haray ma du suban ta Allah wi ya hay ko an acu non da hakude be gore ma de nga Allah rena mi ko mawdo mi nawi mi si konti ki nawi yo wata hecu de Allah ka yo tago be yiltito e ko Allah wi ko do so beo yo jama o yiltito e deftere Allah ne sunna ne laado donc wi de de deul deugal kala deugal bani adama jombo won ko yo ndaru taw ko hombo woni jombude ko paske dum fop alquran on hino no yeti e ko hombe jombete ko jobirali sonnajo sabu ngari makko ma sabu jawle makko ma dus ko mo nelano ma ki non e tun ka ul mar'atu e onno e debi 40 ne onno e te sonnajo no retire sabu piji nay sonnajo no retire sabu ngari makko kin tani e sabu dambe makko de ko kan e sabu jawdi makko de dero piji nay sonnajo no retire di do nelano ma ki non min mi si tawi ko min gimbenda yo dowte halay min mi tubani kema jondina ko fi on ɗum ɗiɗa fof ko pertoji sa jombiri sonnajo fi gari makko kin
hau naki nyire musi mahadu woni bululu ayen laboite bawo dum tandile musi nyire dum heewi ha ma wada dum akida onno e te hunduko wonyo ala ngari tin no heddi do ma wada akidan ko den dini non hela dum da jogi garanti dum watta ma onaw ya onaw ya onaw ya kan ya kandi dum na faler mun gon ala hajeka andi ja ko pet yal toita sitai kadi ko are tiri mo bi jawne bi mo jogi jawle jawni fop no wa pelude la gon kisal to la gon sitawi onno yete are tiri son na jong onno yete tabu dambe makko a go biddo almami be ni go biddo karmo ko be ni go be wadi ya be ni nyande go tunnano ye baabe makko ino me mani gel goddo taabe haldita are dambe heddike kay ayo ko be ko ben o do baabe mun dum anni no de nyande na are dambe ay kono no fitan ko ton dina sabu dina makko kan taw baawu dum al haari mudun no dewgal ngal haari wadi de no wadi no haari de no dariaji dewgal ngal di respecte kono wonto kengeo o adde o jonne o presente ala hagiga ga matla wana ka propaganda yawa ko lalla ko alla landi ko wada farillaw farilla mo alla landi yondun do wi'e nyawli ketaw amma defugol birru barda no buri biyani valer ko buri tengeo dum do de nyande himbe be mobe tayle dum do wonno sunna dewgal gal farilla tengeo hino buri donno be ko mobo dirte do nyirte nyame ko pakke dum ko sa fala wada dum no kusunna na fadi ko wete ko ngal walima mo boni ranga jonno depense wano wa 100000 mirandi kanyu nyame teje bodo bandare dum do fop wano wa 100000 tenge on ko iddante no 50000 dum do nyawle alla yawe do e taw ni na do maki ko netto resu do sonna jo nyawli tenge on taw andi yaaki yobugol madama ko be wondi haray ko e jinugol be wosi dum dum do yi al haliji di ko dum bibbe bu nyande dal ngal himmin to ne te ta ko si ta ko bibbe dina be ala dan nan woni pakke be jibina no ma tenge jon na ka ta wan ya ka kadi tenge jon nete ama ye der dum dum ko danje tenge on jon nete e te de be be kanyen e waliya be e di do pije ko hanu di timmude e nem al hali dewgal ko landa der to ko tenge woni alal haji kala ko fawti don haray dum no fawa fawa no ta ka Allah to fawa ka ta sharia Allah wi a kano ye wata ne do ko israabe mum ma teddina be dum anno ko non dum ko baawde de jom buda ita ya jom bi ha mu di bi to mabbe on bim bi nen nyande sa ya hu yi ayay ka po andari remor ku je tapo ma e jawle hatti haray no dagi no laba kono ado dum on ko jobbu mum on haray woni hatti o wondi do dubi sappo dubi noga ya hande a nder dalibe a fuddi ke ɗo ɗum ñamude jomaɓe yande ta ko ma ɗum ɗa ɓe calculetaɓe anda ko addi ɗum ko si ɓe ñami ɗum ɓe ñami coggu mum danger kono tuma nde waɗoyi na pus na noon fere ta ko kanko tigui wiyata ko ɗum ɗo addata ma ɗum ɗo ara ma ɗum ɗo ara ma ɗum ɗo ara ko ɗum kankan so jogoyi ke o jogui torto wakko o soodi ñande wo ko piwgol yenna pasque mo andi ko yangi e fi mum ko hay o wimo tum hino hay o wimo tum e mbaw neeɓi o pentotomo ɗum ko yewre honno tan mo andi ko itti ko donc ɗum ko mouvement fatimmuɗo tisnon mo tagorden haali huɗɗitade mum ko ɗum ɗon kali uddi dewgal ha o suka ɓen ha jina o feeñi seydane wi hey kono yo sukaɓe Allah addani on sharia on hoynani on fi rewɓe ɓen kamum on sattinanama julɓe ɓen e hoore mum sattinani on arega mimmi newinana on mimmi ɗo mariyam pagay ay mi jonna on suka sufta mimmi nde fi dewgal ko ma wali si wi haka kammu dowga ko ma ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ko ma yahe to are yahe to are ɗum ala dalil ka deftere Allah alal hagiga ko sattingol fi dewgal ngal seydane udditi ba seydane wi arga arega modi ino wodi da bagay oya mo kari en ñino da aya ay tun ko jafala tafala ka wuring be wada mo ko be fala ko be piya mo kadi be tina mo kadi dade no to weli ri ka satti to fop wiete a bi du satti parce que mi do andi programmation ji mo neddo tay o wajoto mo hani ran seña de anda ko pewndi wana koddi ko fi du
bi ko won den hante kontrol tata tu wa tan fara nga hebi ay wono Senegal wono non wono wa Conakry on no wiete lakine ka tatti ha wiete tatti ko milfa eske seitan ho ina nadi be talenton ye non e non ko tatti zamanu gundare no bi be sina du diri ngari ta tatti nadi talenta ko so suti nangu de video gal e joni kalon si ka woni rai ni tu eh ida mari bere o mango e kinduman no ara hakiti da ara kirimata eske la mari bere tu yo don ne umo don mara mo don sapoda ya van dama hore ba ki molna de heba ki furne den don heboto de barde lok ton ko tana ji bita gon ne ani renta de mu murad mo yuro musibe julbe tettube simply bi an nyewina murandu eske ko gorko hombo teddata ko ko faler ha heu do teedna aliya ko sonna jombo tedde sa jogo faler ha heu taw no wiete nene Fatima kedal ne lado don andi ko jelo on tengira nene Fatima bembe waccete wi nene Fatima teedna aliya nene Fatima ne lado alla bay fa la ma resute nene Fatima ne on no wiete teedna aliya bay fa la ma resute nene Fatima ne lado maki addu tege teedna aliya daro e kasudu bronke hebude hay mbudo wi ne lado mi ala mbudo kasudu e o wi daro to joni ko hebuda ala e sina mbudi o tawo yo hebali dirara yo heba dola kaybus o jindi ha ro ki kade sur makko hebali ko tenga nene Fatima gedal ne lado tayi da tunni tayi bi janna patoro ro be kader al janna on tuma ne lado ma ki awa itu de disare ma do tenge de wani no den ko tum ko julnir ta ko ko dum do wonna tanga nene Fatima ko sunna dum bolla be te detta hayo to gedal ne lado ko suka kadi hom bolla be te jogo fale ra hayo to minira o ne lado bi do bappu makko don non enen wana en annabi nay mo tari na dum to bi e do jona o do ko dimoni joni ara yayi dum do timo mo anda ta hore ma o timo mo julata timo ka ko on to o do ko dimoni ara do do ko dimo pi dimo na sama kala ko ma ke hiya jo jombo wo do ne hiya mo hiya ni mo donc ara musibe julbe tettube a dido piji ko hanga di hakkelede ko di tampini ko di memmini zina ji dinge piji din kale di men so ibe be no ti taw no jiwa kala no kitira e do galla bangal hakkune men yalla fatto e botono kono me mo tako donc a dido piji ko tanje ji tako to yowata hakkelede do murad mo jul ko dun do wonno ko itti bay bibliothèque te dali ala moron ti tenge ko bibliothèque o dumanno to nene Fatima billiti be maki nela do Allah tambila mi woni kurkado nela mi wono wede o wi hono wede te dali ya jombila mi woni kurkado kurkajo yani te dali ya o wi men ala no tanki men ala gatal men ala ka jude ko ko kuri goti men manno o wi ko ngimme walaino ko ngimme julaino ti men hebi ko do kadi ko don men warmaino mo haddi be hebi ko do be addande mo buri ngi wajjita be yalta be jindin kinno tawa ala ka be jodo don non musibe julbe teddube bay hare ndiyan dam maabi en e ono ku hare hiden jaro wa fewno do e mi do welta no murad mo suru jarna on toro subhanallahi wa allah wala don asti ko en aljanna wo indina yite o yito fewna e fewna suriyaji men ni e ko allah yidi yarni ko assalamu alaikum wa rahmatullahi.